Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Dum ko badiwdu ko dadiwdu yo habruku dum adiwdum ko joni ku anake dimi holo ko hesdi hande e nder majji hande gere kewde na tenti dara jayinde jimmen hol ngel hene gedel gotel ngel burda teskadi so wonna les chiffres 2021 de la police to putubi den kay kisal jokku ada habranno et du journal Sud Quotidien police yeltuni rapport d'activité 2021 jowti day bandi yagal e warungoji Sénégal sappoy njoy ujuneri temuderi capandi jetati e jeenayi mbadama defere taw hen ujuneri temedde njoy e sappo ko atteinte internet ɓuri 2020 sabu wonno ko ujuneri temedde ɗiɗi nawgas e goo kumbira ko la sentuni infraction ngaji tolni may nawgase didi ujuneri fawndi temedde nayi nawgase didi e wiidi Sud Quotidien to bangi kudu dayunoko Thiès woni hoori saba kiloji temedde jeenayi nawgase jeenayi piccalo go rewi hen Kolda temedde tati capandi jeeɗiɗi e jeeɗiɗi hay Dakaru kiloji temeddere capandi jeetati e jeegom piccal temedde jeetati capandi jeeɗiɗi e jeeɗiɗi Le Quotidien no siftonoro e nder temedere sappo e jeetati e take juin sappo e jeeɗiɗi e nder avril sappo e tati e nder lewru mai e ndaɓɓana fowtan hay accident ji gustima haydara piccal nawgas e jeeɗiɗi Le Quotidien no habra men brigade uji gendarmerie kesi poul fongo limbi hosanto mako diwan Kédougou libération wi ko ngam tekkinde bangi funnangue o numéro keso non dañama 123 kono non wono drogue mbu observateur wi koko wadi Dakar sous pression sababundi bataki mbu lamu Italie windi jagorgal lawol keptogol munition ngaji do guerre port mbo Dakar ko wana ko dum vice président enda jodino may Macky Sall nyaga diwdum ndo woppat yimbi mumen nayo jagiranobi jetati piccal tati ton asus goddum ko alhaali navire MV Eolika ey capitaine e danninowo njagganum wonkeɓe kalani doyen des juges ndebe namnete mbundi dossier o kono bebeyon tumno kon tiwa won ey agent juɗɗiɗi dartinanom bilaswi ko gongo keɓi retour parquet kono hatta source a andini men juge d'instruction weltaki sabi kuni wanani ujukinantoɓe e conclusion ngaji namnotoɓe eno yono non namno on complément d'information adi mum ƴettude feere adunu ko jeere sabimu libération rutuni astu sohona cankinoɗo e bami to luga jum galle mum e neni mum mbati déposer plainte ɓuri jofadi noon ko gynécologue e direction hôpital o cellal afo ngalu wadde Le Soleil adori ngalu banque européenne d'investissement dokkuɗo institut Pasteur Dakar financement capandi 5 milliards halis men wallidde nden eɓɓore centre production de vaccin Madiba Diamniadio las rutunima F2S ma fuɗɗu grève générale balɗe tati ñande alarba ko namnoto ciwnugol nenodiri hay e nder privé Macky a neni mineni elle minni neni adan Russie no wodi a nawri Mariam olo suron kono non tina Dakar Times namnima beloɗo Macron ronki sabade jam belada wawi ko sens ɓuri licence wadde ɗayiru sar jum sens ko mbiɗa ko koko les échos habri ko aɗa takkami les échos nammaki ko hesɗoyi ɗayiru sor ko gongo garanɗo ɗum tuma muy d'expropriation foncière mo milliard uji jeeɗiɗi to yof procédure aji rétraction tati nannaɗi ɗi en 2019 fof
ñawowo koko seki rokkiɗa yiru gongo e yante hen ala appel baɗaɗo formulé procédure ñifɗu firi wono jungu mango wona ngay nder dossier o observatoire habri men hajju 2022 piye mum wonti million ngaji joyi ko ɗon besbi arino addori cheikh mahi ñas fonnoɗo artude hanki mbo uddugol mali tardini ha wattundi walde to niger ngurundam tiiɗi ko hesɗi hen so wana walfo quotidien ko yeewi e benno jogorɓe wadde seppoji alarba jeetati enquête wi ko république gondo en otage e wiidi tribune société civile neno ero conseil constitutionnel besbi wi yo duttana nunɗal ngam suɓugoji mbaɗe jam kalidu ba no mbeɗu wasiyo benno e yeewi min kumi laamiɗo ko lulndiɗo addi mi jaɓani min kumi lulndiɗo ko laamiɗo fewji moƴƴani wona gongo ono jahani intérêt ɓesgungu ɗum noon suɓaɓe haaloɓe caɗele mumen inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djibi Sow rokato mon oɗo revue de presse caforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo goragu cattiraɗo ɓesgu kala ñewu jettingu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djibi Sow noon jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saha noon no tawe Mauritanie wonandi jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe kellon